Haray, assalamu aleykum kadi. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko jam tun wonaa tana. Awa. Haray ko saɗi mon ko toodi. Ay, wo si mangu woni an ɓendi, haray ko ma ñaame. Hay si mbattatanoke, yimɓe ɓe mbatoy. Heɓa no ittira kañum mangooje ɗin. Ko non. Heɓa nafa majje ka. Ko non woniri. Awa. Haray mi yii ga ko mi faala ka mum. Awa. Ɗulle wonaa ko juuti, haray ko geɗal mum. Joomoɗon mum. Ah, problème alaa. Haray ko ɗum hewtini men ɗo. Ko en hokku men min resina ɓiɗɗo an on. Si tawi no waawa gasude. Jooni, problème alaa, ko saɗi mon ko tooli. Naam. Fewndo hannde saa'i ko fewndo ɗen ɗo. Naam. Si hawri a heɓi ɓiɗɗo debbo, naam, a ne'ii mo haa o curbi, sago ma haray ko goɗɗo ar ƴamani. Ay, ne. Si hawri noon a heɓi ko lanndano ma fewndo hannde ko saa'i on fewndii ɗo, haray ko yaa yettu Allah e Annabiijo Muhammad. Ayo, ko ɓen. Parce que ñiiri ndi a ñaamataa ndin, goɗɗo ma hen ɗo ndi ñaama. Ka? Ah, haray ko saɗi mon ko tooli meɗen weltori. Ayo. Moƴƴa noon. Moodi. Ah, julɗo mbi julɗo. Hey, julɗo no weli ƴettande. Julɗo no weli konngol. Hakkunde e Allah. Hay mo yimata e ka ɓii julɗo moodi. Barki no ittire ɓaawo ma, ɗum lannata. Ɗum futte, ɗum woti. Faa ɗo itte ɓaawo ma tetta. Ko non woni. Barki. Ko non woni. Moodi, a weltini lan ɓernde. Yo Allah hokkore aljanna moƴƴo. Hokkora kala julɗo moƴƴo. Allah ma amin. Amin. Mi weltike moƴƴa. Mi weltike moƴƴa. Ko min ɓuri weltaade. Naam. Parce que ko min jogii ko bonata kon. Wonaa onon jogii ko bonata kon, ko min mari ko bonata kon. Jooni noon. Ɗum hannde, ɗum hannde, he, sina julɗo hannde tasi waɗin kon ɓuri honno. Ah. Hannde ko jooma jikke ɗaɓɓetee, wonaa jooma jawdi. Yo. On faami? Si hawri a heɓii jogiiɗo jikke, si hawri a okkii goɗɗo ɓiɗɗo ma, hay so okkoraali ma, yo dankanii ma ko okkuɗaa mo kon. Ah, haray lanni. Haray lanni, haray ɓernde ma ɓuuɓi. Haray ɓernde ma no waali. Min ɗon on, ɗon hay si maapinaani, inchallah. Jooni problème alaa. Jooni si mi wonoyi prêt, min e sago tawa mi ara yiide. Problème. Yo ɓurten yewtude moƴƴa, mo ɓen anndindire moƴƴa. Awa, si Allah jaɓi. Haray ko mon won ɗon iwde, aron ko mon kadi. Naam. Ɗum ɗo wonaa problème few. Naam, naam. Wonaa problème hannde, wonaa problème janngo. Awa. Si Allah jaɓi, si hawri arsikeeji maɓɓe ɗin no jilli e jam moƴƴere. Naam. Si Allah lanɗo newni jaɓi, ɓay on ɗon ko min heɓi mo. Si Allah jaɓi, mi resinanay on ɓiɗɗo mon on. Awa. Yo Allah newnu tan e jam moƴƴere, tawi ɓe ewnodaa. Awa. Faamata? Woɓɓe goo, ɓe arii ɗo hari. Min yewti faalaaɓe mo. Jooni noon, min yewti, min ɗumannike, kono min confirmaali taw. Ɓen ni jooni, ɓe ardoy e sagata on. Si ɓe ardi noon e sagata on, on say si wooden ko wowlen. Jooni noon haray min ko mi inatama. Ɓe innay ko dewgal wela, kono dewgal no weli. Dewgal ko honɗum woni dewgal? Ko sa muññike. Si hawri a muññaaki, a anndataa ko dewgal weli kon. Kono mi sa muññike, a annday ko dewgal weli kon. Anndi ɓen nay dewgal si waɗaama girdi, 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 ko kara hanni heɓirta. Haray, toujours, mi ƴakkataa ko haaɗi ko mi tuttani. Sagan ko mi yiyata, ko yahata o hara ko ɓernde ma nden waali. Hara ɓernde an nden min kadi no waali. Kono toujours si hawri Allah waɗi haa tawi laatike a yii sagata on tawi ɗa faalaama. Woni haa on resindiri onon ɗiɗo. Ko mi torta ma, mi jeeja ma, mi ne'iraali ma ɗo bonde needi. Mi yiiraali ma naata ɗo, yalta ɗo. Sagan kadi si hawri sa yehi ko dewgal ma, na ya waɗu naata ɗo, yalta ɗo, kala ko faalaɗa, lanndola. Kala ko moodi ma mankinan ma, lanndola. Ko fii ma mi woni yanganaade. A yi on ɗuuɗa ka. A ko fii mo mi woni yanganaade. Kala ko mi heɓi kon, si tawi moodi ma ala hay fus, wayno mo ara ko an. Kala ko faalɗa ko mi waɗan. Haray mi yiɗa ñande kala haala, bimbi haala, kiiki haala. Anndi si a jombaama, haray feccere no yiɗi. Haray feccere yiɗa. A faami ka? Haray toujours ko mi yewtuma kon. Na yen ɗuɗɗin haala. Hi? Si Allah jaɓi. Nani mi jaɓi. Si Allah jaɓi, mi yeddata on konngol ngol. Kala ko maakuɗon. Kono ko e ɓaawo mo mi iwtiri. Si Allah jaɓi. Problème ala. Anndi ɓiɗɗo si hawri no waɗa barke, ko ɓaawo makko ɓen o iwtirta. Ko ɓen ɗon wii wo o waɗa ɗum. Si hawri tun on tigi a wowli tun o gagi, anndu a neyaali on tigi needi moƴƴiri. Kono si a neyi ɓiɗɗo ma needi moƴƴiri tun, o yeddataama. Haray miɗo du'ani ma. Miɗo du'ani ma, yo Allah waɗu barke ma. Haray ko ɗum. Hey! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Subhanallah. Iye, iye. O muti. Waɗu. Ko ñanne joni yara. Ah, ouais. Oɗo, o ko ñanne joni. Ko sita gere ne o mo yiɗa. O mo yiɗa ko ɗum. Subhanallah. Ɓe ndaare télévision wiye. I, waɗu toy ko. He, ɓe ɗo non ko enen e maɓɓe enen fotani ni. Est-ce que na fenêtre ni? Baben ko fenêtre ni. Ko fenêtre ni, ko ala ide yimɓe nder ɗo. Oh, mi walaaki oɗa. Waɗ ɗum koy. Sa a ndaara e ndaara, kono wowlugol ma ngol si ɗuuɗi panɗi. Ay, an a faamude ɗum. Mi tertike, mi fanki. Ta hirsinan ɗo de, a anndi no ko mi wolan ma kon ka. Ah. Salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama de. Alaa toon. E martude. Alhamdulillah. Na alaa ga. Alhamdulillah. Na alaa toon. Yo. Ɓe ngorde. Alhamdulillah, yettude Allah buy. Ah, famille o. Ay, ɓe jannani, ɓe jam. Ɓandu no hay seeɗa. Ah, yettude Allah buy, ah, oti yawata. Ah. Aray ko battane ɗo, ko mi arno kon ɗo. Ko ɗum ardimmi kadi. Ah, problème ala. Aray ko ɗum. Ko sali mon ko tooli. Awa. Har min jentiti yo. Awa, awa. Aray ko ɗum addi men ɗo. Ah, problème ala. Aɓe mi nodda jiwa. Fatmata Binta. Fatmata Binta. Oui, papa. Viens. Oɗo de ana. Jaaraama jiwo. On jaaraama. Eyo, na alaa ga? Eyo. Moodi, moodi ɗo waawi rewde tan, hay mo yii jummum ko annda e ko neyi. Wallahi, na alaa ga? Jam tun, na alaa toon? Yedda Allah buy. Awa. A yii, min inni min ar tun, min ndaara. Ko yewtoɗen ko tawi han jooni. On Satalde, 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 satalde. Ah, on woni, wonde ay o fante fijirde isa e makko, mi wiyetike mo inni, mi wi'i mo naanu fof way, woɓɓe annda fijindaaru. Ko ni, ko fijindaaru on wonde, wala fijirde jiwo. Ko kuuɗe pay ko. Wala, awa gasi. Kuuɗe pay ko, ko intérêt. Awa gasi de. Ɗum waɗi. Wona o busi ɗo, nani jiwo, o fala fijirde ma tun. Oui. Problème ala. Ala. Problème ala. Mi ala, ala, ɗum gasa yaltoyi few. Yeah. Ah, ka, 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 ka. Ene, an ko honɗum? Allah. Ko honɗum nde satade watta ɗo, baba? Vraiment, hitti, acce lan ɗo taw. Ɗi bandi joni ɗi yiltondirde nder ɗo. Nde miɗo iwa ɗo wara mi heɓi ɗo goɗɗum. Parce que jiwɓe no sansondirde ɗo. Marseille. Pakumba e Fatmata no nandi. O faɗɗaama. O yani. Accee ɓuccugol la, min kadi jinna yangi yiɗa ɗum ɗon. Mi yiɗa ɗum ɗon few. On anndi ɗo. Vraiment, ɗo alaa no mbiyetira mural. Hey, tan, habbala menen min haala moodi. Comme ko mi ala e haala. O anndu onon ko ɗum waɗata en ka. Mi wolanta on ko mi faala ko. Non, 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 si miɗo wolande on, on duwa lan ndaarde. Parce que ko mi kon to. Ko min no nandi, ko problème. Non nandi. Ah. Oh. Ah, ɗo jooni haray. Ko joomum on ɗo mi ari ndaargo ko honno woniri, si tawi en waaway hawtindirde ɓe ɗiɗo. Hein? Haray ko ɗum ɗon mi ari ɗo anndugol ko honno wonirta. Jooni? Naam. Problème alaa. Ko mi yewtan naane kon o iwi ko mon, on ari ko mon. Naam. Kono mi ndaari ɗo tawi arsikeeji maɓɓe ɗin no woppondiri. Wona honno? Wona honno? Ah, foy o yi sagata mon on no yeɗɗi. Na wonde o mettataa lan. Kono kadi o mettataa lan, kono toujours, jooni ɗon waawi yaade ndaarira gongal ko nani. Lanni. Lannay. Ƴettu paɗe ma may. Kono waɗi? Ƴettu paɗe ma may min. On ñinata e. Yehi. On gayni yewtude. Eyi, min gayni. On jaaraama, mi dankoto mo moƴƴa. Ɗo. Si Allah jaɓi. Si Allah lan no newni, mi accata o weeletaake, fus si waɗataama. Ew, sa yaade makko, hani. Non, non, ko ƴettu paɗe ma ɗen may. A waawi dankaade haa mo. Ƴettu paɗe ma ɗen may, voilà. Awa. Piiji yiltondiri ɗo hannde. Jooni haray no wayi tigi kadi. Awa, on jaaraama nani. Jooni haray ko wadde ɗen. Ka moƴƴaani. May, moƴƴata, moƴƴata, may. On wi'i faalaaki ko ɗum waawɗa, may. Mo may, iwen ɗo. Aɓe dey. Ko billahi si moƴƴa tun pagaye waɗa e hakkunde Allah fenanta. Min kay pagaye waɗa e few. Hakkunde Allah si moƴƴaali e pagaye. Ko moƴƴa ma moƴƴa. Baba, immo may. Min tigi mi faalu noon ka ɗum ɗo wonira ni. E jaka si en anndu no yarayno, o yakat ma ɗo toroɗen o ɓiɗɗo. Arsata na ka ɓen ton arden, ka ɓe ɗo arden. On faami? Awa, may jooni. Dans la vie, il faut toujours dire la vérité, faut pas perdre quelqu'un. Min mi hooli. A ɓe. Min hay gooto mi hulaa koy, on faami? Ko yo marsu ma marsa, si marsata, an gastañi ko yo déconné, on faami? An gastañi kadi miɗo waawi hulannaade kadi fof. An gastañi wiɗo kadi kala mi sonkata. An gasta ko yo bonnindirane ka. An gastañi si moƴƴata ko yo lanƴindirane, naɓɓindirane kadi. Accu, accu may, accu may. Ko woni ko ɓe yennay, waɗa ko fa. An gastañi ko wuli goɗɗo. An gastañi kadi ko wuli, accu, an gastañi si miɗo acca. Imi, imi. Accite lan, accite lan. Ƴettane lan o ɗon men mo yaasi on fii Allah e Nulaaɗo. Holɗo, holɗo ko hoore mo? Waɗon lawno maɗo mi adda jooni mbaɗa lawno nafa on. Sewre on wata ɓiɗɗo mon on. A nani? On ɗum. A nani? Quoi? Ko ɓe adda ko te'en ɗo ɓe mayi fen ɗo. Ɓay ko maɓɓe arde. Mayi. Si a jaɓi mayi. Awa an gastañi abbo. Wona an gastañi on. Dutu barma. Si ɓe tawi ma ɗo ɓe naɓete ko yara ɓe tawaka ne. Il faut an mbay wotu derrière. Hakkunde janna. Tuubaare ko siko moƴƴi ɗum ɗo ko sippo. En suwi boɗeeji gotal. May. Onon ngeɗi boɗeeji mo. Feƴƴu may moodi. Ah. Jooɗiɗo mo. Min ni on tigi no waawi ɗiggonde. Wona fii ɗum ɗon. Min mo watta koy. Na fii ɗum ɗon quoi. Ɓaawa. Acce déconner quoi. Andi a déconne. Mi déco. Ce que tu as fait, c'est pas pour moi. C'est pas affaire de ça. Si quelqu'un il dit il veut pas, donc on a eu de par la kala. Allah, non, ko an jiiɗi ko murandu. Wona min jiiɓi baaɓe. Non, wayde kamɓe ɓayen sabotude. Ɓen kamɓe nani wo tuubal dal ɗum. Est-ce que wo sipo? Ko sipo mi worni ɗo. Ay, taɓe addu suudu joni, en nani ɗum ka suudu may. En nani ɗum ka suudu may, may. May, tami nervu, may. Rew ga, rew ga, rew ga, rew ɗo. Ke indi naturel. Ay. Mon fils, wallahi, hakkunde Allah. Amma wallahi, tun haray memike. No Garka Saki. Anna. Garka Saki. Yeti mono yeti. C'est mon nom, Garga Saki. Voilà. Ah, t'as entendu le nom ? Parler de français. Oui, c'est ça. Père, toi intelligent. Voilà, c'est ça. Andi, ko ɗum waɗi. J'ai parti jusqu'à ce vieux boy là-bas. J'ai prané le Garka Saki là. Parce que on m'a dit qu'il travaille dans les mariages là. Mi addi mo ɗo fii yo wallito mo ka mariage. Ko o mi addi. O wallitoto. Omo waawi golle. Yimɓe ɓe no reconnaître ɗum dans les quartiers là. Acce, acce mi lanndo. Ko Bara Jeli jooni ka, ko Nama jooni? Non. Faut pas foutre de moi, hein. Hey, ah, c'est bon. Acce ɗon, fanko. Hey. Non, c'est pas faire. Non, non, t'as non. C'est pas les gens ailleurs là-bas, c'est venu jusqu'à chez moi ici pour aider votre mariage, d'insulter-moi. Est-ce que nous, c'est bon? Mais si quelqu'un connaît pas quelqu'un, pour quelqu'un va connaître quelqu'un, il faut parler, car Mais attends, il faut demander, il ne faut pas me dire, moi, c'est Bara Jeli. Voilà. C'est pas affaire de toi. C'est moi avec père. Voilà, na so wo yimɓe fes Bara Jeli. Ta wulin no. On metta e mo kala. Ah, oh. Vieux, vieux, s'il vous plaît, il faut dire. Ouais, non, je vais dire. Mon travail. Je vais dire. Ça va? Eh, c'est le commando de quartier. Ouais. Wallahi. Ouais. Doucement. Voilà. Jooni non, na ko mama ya. Ɗo, si ɗa anndi a waaway wallitaade père an fii affaire mariage an o e moƴƴi. Parce que min on kan si mi yalti père an bonay. Ouais. Fiyooɓe père an bonay. Gogo, jama on ko ɗuuɗata kon ɓe biskilay. Anndi fof nani nde kindinatire, mais ɓe yalta kindinatire. Ouais, vraiment. A faami? Jooni noon anndi, déjà la anndi woɓɓe goo, mariage rewɓe tato ɗo mi yehi ɗo fii jombugol. Mais ɓe yehi toon ɓe corko corko ndi ɓe bonna. A faami? E ngal no mi ñebaaɓe ngam mi heɓi stratégie goo. Parce que c'est quelqu'un, c'est pas parce que son tête est gros, il est intelligent. C'est ça, eh, le vieux là, je le connais. Voilà. Je le connais, je connais le vieux là. Maintenant, au lieu de, mais yewto men perte pa père on bona, si boni la gere waɗay. Parce que min kon ko mi décide ɗon kon si boni gere waɗay. Ñande mi waali mi hoyɗi jiwun kun. Mi hoyɗi kun tun min ni ɗo. Ah, t'as rêvé, les filles. Voilà. Non, écoutez, écoutez, hein, écoutez, hono wolde ko jette moƴƴa. Mi hoyɗi. Ko koyɗo. A faami? Jooni ɗo noon, kindi flow ko ma jomba. Kindi naturel ko ma jomba. Si wonaa ɗum haray moƴƴa. Haray ma pike. Il faut me aider là-bas. Parce que jooni programme o fof ino juuɗe mum. Voilà. Ça est dans votre main. Si l'action passe bien, no problème, no problème. Voilà. Oh, ayi. Ko c'est l'anglais. No problem. No problem, no It's no good. No, ah. It's no good. Ah, you mean it's no fuck you. Yeah, thank you. Yeah, yeah. Have no what? Ah oui, yes. Oh oui, la fuck you. Oui, fuck you. Non, non, c'est votre fils. Fuck you, yeah, fuck you, ma quoi, Non, c'est votre fils, hein. Non, voilà, no yes, problem. Fuck you. It's not fuck you. No, small, small. Small. Alhamdulillah. Yes, thank you. Right, thank you very much, yeah. Ay, ko ɗum nan ko haalaaji ɗin, c'est important. C'est important, oui. Moi, j'ai beaucoup marché sur le pays. J'ai beaucoup marché, vieux. Ne me voyez pas comme ça, hein. Fii boy bi, boy bi, bawul bi. Bi waaw kay moom. Yeah, manga def. Waaw kay moom. Waay, jërëjëf. Yaay, amul baay. Hey, boy. Hamul liggéey, hamul dara. Yeah. Nice. Voilà. Le jour de la mariage là. Eh, ça va bombarder. Ce jour-là. Ko metti lawo ko ɓaray min kinnina tere mi ala ɗo. Non, sina ɓe baabe ngey kono. Mi itta e paɗe ɗen mi hayka to, mi itta pantalon o mi hayka to, mi itta doloke mi hayka to, fof ina mi feeti taw. Parce que ko fewni que je deviens fou. Fou, fou, fou. Hande ɓe ino ɓe to fou, fou. Na joni, on est d'accord pour ça, ka. Hey, what is your problem? Non, reedu ndu ɓoyɗa wonde. Yaw ƴetta lekki. What is, hey? Reedu ndu musama wonde quoi. Waay, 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 waay. Reedu ndu musama wonde. Yo, yaw nani, ƴetta lekki kin. Eh, vieux, le siège là est cadavre, hein? Non, c'est pas, non, ɗum, e Allah kadi ala famude. Kono kadi. Le siège là est cadavre. Eh, ah, bon Dieu. Na kañum ni, na kañum, na kañum. Ah, waay, waay. Na kañum, nani baba? Ah, waay, ah, waay, ah, waay. Joni, may, may. Voilà. Eh, joni, c'est comme ça. Maintenant, c'est fini. On a fini. Mais ya, ya, ah. Merci beaucoup, hein. Ok. Merci. Merci, hein. Ok, ok. Ok, en santé, hein. En santé. Ok. Merci. Après, je viendrai, hein. Après, je viendrai, hein. Ah. Ah. En santé, gonga ma. Waay. Allah hokku ma santé. Merci. Voilà, santé. Merci, merci.